assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal yettude Allah e julde mawlana mouhammadou rasulullahi sallllahu taala alayhi wa sallam bandiraɓe funnague e hirnague rewo e worgo debbo e gorko suka e mawɗo bambeteɗo e bambowo batteɗo tette teɗɗo paɗum no yeeya haaji mum on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu en garti e welede Allah yewtere men wiyetede bitten sernaɓe men ballal Allah e ballal Pindi TV en jetti Allah noon mo yettani sababu yettata Allah en jetti mo ganduɗa ko Daouda Moussa Dia golle makko tidde darde makko tinde omono ligguno leydi ndi omono ligguno fulɓe mo ligguno aduna o foof emin ñaago jomiraɗo joom baɗe e bawɗo nde Allah sembintamo hokkamo doole no yettini anniyimo kanko Daouda Moussa Dia en garti hande e yewtere men tawni taari en to banggue karallagal ko chat ene mbiya Mansour Sow ene wonde o mo ganduɗa wiyete ko Amadou Diallo musidɗo men Isma Sy en rewndini gueɗe ɗe en tawtora gueɗe ɗe ene wonde Kumbis ɗum noon bandiraɓe min calmini on min juurima on min duwanima on min ñaguima on duwawu e yaafuya hande woni yewtere tataɓere ne mbatten ɗo e Pindi TV yewtere men wiyetende bitten sernaɓe men adi rewde ɗo ko Abou Moussa Gassama to Ndulumaji Dembe on saaha o yewtanno ko bammakko nde wonno kala ko nula e asman cuurki ɓuuri e bammakko ceerno Moussa Gassama to Ndulumaji Dembe refti hen ko sehil men musidɗo men ceerno Amadou Tijani Anne mo ganduɗa Allah hokki ɗum gueɗal to banggue gandal to banggue pinal e wawde yawdude oɗo jamanu holmo yewtanno o yewtanno ko taniko biyeteɗo ceerno Yero Bal hande noon e welede Allah bandiraɓe ko yimɓe fulɓe ɓe kewi wiide ko maayo waɗi ndiyam holko addi wiide maayo waɗi ndiyam en ƴetti mobile no hannirta ndani en jeehi boyinnaji wuuro teddugo wuuro julɓe wuuro moƴƴugo wuuro suturo wuuro teddugal holmo tawoyten toon ceerno men ceerno Amadou Boyinnaji so wiyama noon aduna o foni andi hol kañum gurdam e darde mum e leñol ngol e diine l'islam o holmo mbaddeten yewtere nde ceerno men sehil men musidɗo men gila hanke taw ɗum ɗo fof arani wiyete ceerno Abou anani Ly e ko tanum ceerno Amadou Boyinnaji nde wonno ko ceerno Amadou Boyinnaji jibini nene makko kanko noon ceerno Abou Ly kanko woni almami ratib toon to juma mawɗum mo Wourossogui kanko mbaddanmi yewtere nde haadam artude tan tigui rigui e golle ɗe jarata ni e tottamo tan o salmina ceerno Abou jaam waali awru ceerno ɗaha waale jaam bismillahi irrahmani irrahim wa sallllahu ala sayyidina mouhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim caggal yettude Allah e julde e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mbi yo weli Allah waɗe ceerno men Seydou Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu e dendagal lomtiɓe mo ɗaha min calmitimama calminama calminɗa min go min calmini kadi dendagal technicien ji nokku o min calmini directeur o min calmini kadi wonɓe sababu ha oɗo nokku waada min calmini dendagal hucciɓe e ayawo Pindi TV to mbawi wonde aduna he foof ceerno ɗaha eyyi Allah jarama a jarama hade men fuɗɗade yewtere nde mbaɗiɗi cakkata duwawu mo ganduɗa taw aduna o foni wawi hedde hen hande eɗen gandi aduna o sinno ko deftere wonno wiyete ko nde wili ɗum noon ɓaade sernaɓe ne ɗo waɓe no monni oɗon keddora oɗo duwawu nde wonno ɓe mbi so tawi a natti nande ɓuuraɗo e jangge aduna on koye bonde sa natti manano diɗornoni yiide halifaɓe diine l'islam aduna on koye firtade oɗon keddiɗo e oɗo jamanu hade men fuɗɗade golle ɗe artude am mi haalama golle ɗe jarata mbaɗi cakkata duwawu kala ɗo neɗɗo wawi wonde less asmane jeemowo Pindi TV o sakko juuɗe makko wiya amin eyyi duwaw ko fatiha e salatul fatih nde wonno ɗum ɗo gasni hunde foof aduna e lahara ɗum woni ko ceerno men Seydou Cheikh Tidiane addani en
ala ko wawi durede ko foti ɗum ɗo saka ko ɓuuri ɗum ɗo ɗum waɗi noon goto e meɗen fof to woni e nder aduna he fof yo wat fati e salatul fati anni yo Allah dunti ɗiɗo keneli jahoji e aduna he fof yo Allah rokki en kadi timmode moƴƴere caggal judde balɗe Allah wurna en e diine wara en hen waɗa en tijani hen koɓe heeriɓe ɓe ɓorata ko amin ya rabbal alamin amin wiye amin goto men fof en cakkiti fatiha e salatul fatiha bisimillahi ɗum noon Allah jarama a jarama bandiraɓe hono kadi noppi moɗon o sakkiti fatiha salatul fatiha ɓoyi kala ko sohla ene wawi heddi hen en natanat golle ɗe ceerno Abou ko ardi ko foof en calminat khalifa galle o woni ceerno Cheikh Amadou Alpha eɗen gandi kanko jooɗi ɗon hande e jappere nde neɗɗo moƴƴo tedduɗo neɗɗo julɗo sunniyanke ana duuɗiɗo oɗo aduna mo gandanɗa hoorema son joddima o haalantuma kono Allah rawrete hono nelaɗo Allah kadi maɗa ni rawrete hono watte haqqille o haalantuma kono diine ma foti waade o haalantuma ko noon poɗɗa hurdude hakkude ma e diine ma en calminimo en juurimomo en tawa ɗon ceerno Alpha Amadou Alpha mo ceerno Boyinaji calminanmo kanko ni juuroɗenmo ene wonde ceerno Bara ceerno calminanmo juuroɗenmo ene wonde sohna Hardiatou ceerno salminama tigui rigui juurama duwanama en ñaagoɓe duwawu nde Allah hokkata en fuɗɗorade golle ɗe bisimillahi rahmani rahim jofniden alhamdulillahi rabbil alamin Allah hade min fuɗɗade en calminat Hadja Oumou Salamata Tall omon ɗo point o ɗo ko battude haqqille mum e ndeɗo haalirde no fewi no fewi no fewi no fewi no fewi kanko e ceerno Ahmadou Alassane ƴetta ko li jeeya ko Dungour Alpha ene wonde ceerno Mounirou Dad ko ɓe ceerno Amadou Ibrahima Dad to Dioum ene wonde Hadja Coumba Tufde ɓeɗo ko yimɓe hettiyankoɓe radio ngo ko yimɓe yeeɓiyankoɓe kadi piindi TV e dendagal ɗo julɗo woni biyo asadu an la ilaha illallah asadu anna mouhammadan rasulullah a salminama a jurama ceerno Abou somi yiiɗi namdadema tan e daɓɓa nafomi hokkuma tan jaaha somi wima hol ceerno Amadou Alpha ceerno Amadou Boyinaji holno mbiyatami assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu lawol ɗimmol bandiraɓe julɓe min calmini on min juurima on caggal yettude Allah e julde e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam en ɗuttitima kadi yo wile Allah woni ceerno men Seydi Cheikh Tidiane amin e dendagal lomtiɓe mo e ceerno Boyinaji omo weeɓi haalde omo satti haalde ceerno Boyinaji goto e meɗen foof ne wawi haalde ɗum fodde gandal muɗum e makko neɗɗo haalata tan ko fodde gandal mum kono wawa haaldudemo eywa ceerno Boyinaji o jibina ko wuuro men Boyinaji jinnaɗo makko gorko o wiyete ko Alpha Bocar Djiby Oumou Salam jinnaɗo makko debbo o wiyete ko Aissata Ifra Souleymani ko Diadiaho ɓeɗo ɗiɗo jibinimo hol hitande nde o are aduna o are aduna ko 1898 o tabitina e kayitaji makko noon ko 1900 ko nden o are aduna to wuuro men Boyinaji e ɓeɗo jinnaɓe ɗiɗi tedduɓe bam makko Alpha Bocar ko gando jannguɗo ha wiya Alpha e saaha muɗum Allahu akbar
to duɗal ceerno Mouhamadou Mody alimu ɓoki jawe koye anduɓe toon koye ngal duɗal o yaltuno kanko bamum ceerno babiraɗo ceerno Alpha eyi ceerno Alpha ko bawɗo gandal ko ceedanaɗo hen tengti e gandal wiyetegal hisabe woni holɗum hisabe woni gandal koode koode walla gandal miras ndonu ɗeɗo gande no wawno ɗum bawal timmugal ceegal aada kanko babiraɗo ko jabanaɗo duwaw kadi on jibini ceerno makko ko Aissata Ifra wiyete Aissata Ifra Souleymane ko jaajaɓe ɓe jeeya ko galoya lasli mabɓe o jibina noon ko Nioro toon o jibina on jibinimo kanko ceerno kanko ceerno nde o jibina jinnaɗo makko gorko o innirimo ko Mouhammadou min makko innirimo Ahmadou nde wonno yimmiraɗo o winomo ko Nioro jibina gila law e muɗum ko suka suwa hilli feede nehi koye galle laamiɗo julɓe ama sayku ko ɗon yimmakko nehi Allahu akbar on saaha ko suka somo fija laamiɗo julɓe wiya bammakko Ibrahima ɓinguel ma guel ɗo dewel annore arifu billahi ene doga keesi maggel Allahu akbar kanko mam Aissata minen min mbiyata kanko yummum ceerno to laamiɗo julɓe haalanno ɗum e dental ko suka haw watti nande ɗum o jogui anniye noon o fiiɓe ɓerde makko kala nde o dañi ɓiɗɗo o innirta ɗum ko laamiɗo julɓe o wi ɗum Ahmadou ɗum waɗi nde ceerno jibina bammum wi ɗum Mouhammad kanko yimmiraɗo o wi ɗum Ahmad Allahu akbar ko ɗum addi inde Ahmadou nde wurtini aadi nde o jibina o nehi e juuɗe mabɓe haw yonti nadde jangde bammakko nannimo jangde janginimo ko Allah haaji e alqur'ana on adi wonde ceerno makko caggal bammakko o dañi seeremɓe woɗɓe janginɓe mo woni holɓen hen goto ko ceerno Abdoullahi ceerno Djinga to Hamadi Hunare on koye janginɓe mo seeremɓe makko jeeya goɗɗo o ko ceerno Ahmad Bocar Tillere to Guijilon one kadi koye ɓurɓe wonde seeremɓe makko jeeya ɓeeɗo janginimo ko faate gandal o yalti seeɗa kono juutani nde wonno ko goto to banggal worɓe omo jogui noon bandiraɓe rewɓe fodde jeegom machallah ɗum waɗi so yalti juutata no feewi saabu rendemo jinnaɓe makko huufi jinnaɓe jinnaɓe nde kadi ha jinnaɗo o mawni ɗuwi ko kanko jokti galle o
kanko ceerno ko ni o woni yayi fiɗoɗe makko wadde galle law o yayi hufde galle law o yahi hufde galle law sababu no jinnaɓe ɓe sababu nde jinnaɓe ɓe ɓeɗo goni seeremɓe jangguinɓe mo to banggue bindi amma seeremɓe makko noon to banggal needi tarbiya on ko Seydil Hadji Mamoudou Sall wiyete to jeeya on o jeeya ko jooke toon woni diwan mabɓe toon o jeeya saabu toon bammakko feeri walla jafan soru ko eyyi toon bammakko feeri yeehi sahal janggoyi toon gandal ha wawi gandal ceerno mum itti ɓiyum rokki ɗum ko capato e leñol no wiye bani laglal o resi ɓiɗɗo o Seydi Hadji Mamoudou daña hen diwan ñoroto wuuro ene wiye diina hedde bakuna ɓen gari ñagade ceerno jangguinowo kollowo diine ceerno makko o waddimo e ɓen waɗi ko toon Seydi Hadji Mamoudou jibina ñooro to wiyete diina on woni ceerno makko janggui gandal noon kañum kala gandal ko wawete nan wawi kadi ko kuñiɗo foof huñi qira'atu sabi huñi ko wiyete mo wadɗa e sahihul Bukhari e sahihul Muslim ɗum ɗo ko defte mawɗe to banggal hadis foof ko kuñiɗo kanko Seydil Hadji Mamoudou ko bawɗo Qur'ana kuñiɗo ɗeɗo defte kanko e Alpha Hachimi en kamɓe gonduno kamɓe jaaduno to Madinatul Munawwara Allahu akbar on noon ko on woni ceerno makko to banggal suufiyankagal on ne kadi kanko Seydi Hadji Mamoudou Sall ndewo ummiti Madinatul Munawwara o woni toon duuɓi 13 omo jangguina toon nde ummiti toon o arti ga en e Afrique o yiiɗi yaade juuroyade Seydi Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu Fas o ari ha to wiyete Ɗanja o ƴeeŋi ɗon hawre waaji goto capato salmodire mum taw o anda ɗon hay goto on yimo tan feewe makko e calmodiri andi ko gandu yimo no way ɓawlude ni wimo mata aɗa jiide Cheikh Oumar o wi aha min koye mabɓe jeeyami on saaha on wimo hol lawol ma on jinmi ko yaade Fas miɗo juuroyo Seydi Cheikh Tidiane on wi hande noon khalifa Cheikh Tidiane lomtiɗo Cheikh Tidiane hande o on nanɗo henne e ngoɗo wuuro on wiyete ko Seydi Ahmad Soukayraji haade ma ɓennude toon ar jiinde wat feere jiyamo on yeehi jippinoyimo ɓe jaadi galle muɗum ɓe gonni toon ha juuɗe haaɓe kirti ɓe jeehi to Seydi Ahmad Soukayraji nde ɓe jetti ɓe jiindira makko o haalanimo kanko lawol makko ko juuroyade Fas kono omo yiilo sirruji lawol Tijaniya on wimo ya ha weeta ɗeɓani handindemo hen saabu wonde ɓaleejo kono e nder jammago he nela sallah sallam Seydi Cheikh Tidiane peeñanimo kanko Seydi Ahmad Soukayraji mbimo oɗo ko almudo amen kala ko joguiɗa e sirruji wata heddan men haydara tottumo foof ha laaɓa kala ko joguiɗa e sirruji wata heddanmo hen haydara tottumo foof ha laaɓa on saaha noon
weeti subaka o totti on sirruji ɗi haalaɗi on noon windinimo kayit goto wimo oɗo kayit kala jogorɗo rontudema kañum tan janggata oɗo kayit mo jogorani rontudema ko woni ganda ko foof wawa janggude kayit o jogorɗo rontudema o noon hay sinno wona gando janggat kayit o kanko Seydi Hadji Mamoudou Sall noon de hankkandi ha woni saaha juuti hankkandi o andi alhaali makko nana hankkandi gasa ummi ñooro noon o ari ga e Fouta omo yiilo omo yaha e anduɓe haw ari ha Wourossogui o yiiɗon annode ceerno feeñinimo ɗon ɗum ko guila e law ceerno guila ceerno ko suka hedde duuɓi sappo e quelque walla nogas eyyi ceerno Abou Allah jarama a jarama e ɓene kolla en heddi hen ko heewani hedde waktu wona kewɗen feewi e ko wona ɗum ko en jettoɗo Abou Gamou Sy mo ganduɗa ene daari ndeɗo darde beele o ndeɗo yewtere waɗi en calminimo en juurimomo en ñaganimo Allah e ceerno Tamsirou Bo en wonde e Abdou Bo en ɗum noon mataw e ɓene kolla en signal hunde nana fuɗɗo woɗɗoyde mbi sikki natti heddi ko heddi hen ko natti woɗɗude no feewi ɗum noon ko mataw ƴeewa tan holno uddirten yewtere nde walla no darno uddire yewtere nde eyyi ko oɗo woni kam ceerno makko to banggal tarbiya timminde tan ɗimmo ko ceerno Ahmadou Baro wallahi ɓeɗo goni seedeɓe makko to banggal suufiyankagal e ceerno Ahmadou Bawar Tillere jangguinnoɗo mo onne kadi koye seedeɓe makko jeeya aywa ɗo tan kam daɓɓiɗintoɗen wallahi heddi noon ɓesgu makko ngune kadi nanɗon no jibini ɓe ɓenne kadi omo jogui ɓesgu to banggal worɓe ɓe ko ceerno Yahaya wonno mawɗo aywa on woni premier khalife makko on adi lomtademo to bang rewi hen ceerno Cheikh khalifa hande o ceerno Alpha honno jangtorɗa nani ni aywa rewɓe ɓe ko Fadimata ceerno on wonno mawɗo Dieynaba ceerno rewi hen Ramata ceerno woni hen rewi hen e Khadijata ceerno woni tokoso makko ɓeɗo goni ɓiɓɓe makko ɓesgu makko ngu ɗaccuno e gurdam makko eywa heddi noon ɓaade tawa ari ha ɗo ɓe wiyatamo ko eywa ene heddi hen ko heewi ko poɗɗen haalde leydi joni eɗen mbawi wadde aɗa wawi uddude tan yewtere nde Allah jarama a jarama Allah jarama a jarama seeɗa ala ko barke woodi ko ndeɗo yewtere wiyete ko enoni nde kalen sernaɓe men nde wonno sernaɓe ɓe mawɓe waɓe dani ɓe wonɓe tawa ko gurdam mabɓe ko ɓen kalante kaɗo haala tawno ɓe kadi men mbawa siftorede ɗum noon ceerno Allah jarama a jarama hono mbaynortoɗa bandiraɓe salminde dendagal woni yeɓe Pindi TV dugunade dendagal wonɓe sababu oɗo télé eɗen duwonoɓe kamɓe foof min jettima kadi anne kadi ɗa ha lawol gongol min jetti technicien ji ɗi min calmini dendagal ɓene daara ayawo ngo min juurima ɗumen Abou Gamou kadi mo mbiɗa o min calmini ɗum ko mawni amen ko guiɗa amen ko sehila amen min calmini dendagal Wourossogui naaɓe foof rewɓe e worɓe min calmini ko alda e limtugol min calmini dendagal wonɓe hen Fouta wonɓe hen e Dakar wonɓe Amérique wonɓe France dendagal wonɓe aduna he foof min calmini ɗumen min calmini kadi boynaji naaɓe ɓe ganduɗa kadi ko jinnaɓe amen ko kawiraɓe amen min calmini ɗumen to mbawi wonde aduna he foof min calminima Allah jarama jarama ceerno Aboli ko tawɗum ceerno Amadou Boyinaji mo ganduɗa kañum jibini yummakko ko poɗɗen haalde hen kode heewi en kono wonko kalɗen ko ɗum ko seeɗa mo ganduɗa ne waɗi barke no feewi no feewi Allah jarama jarama ardema ɗo haalde ceernajo o Allah jarama Pindi TV jarama Allah jarama Abou Diobène Leyla Ndiadien anani ceerno Hammadou en Isma en jarama no feewi ndeɗo yewtere ko yewtere nde ganduɗa ko enen fof ndeɗi ɗum sinno ko saago manade leydi ndi foof so Allah jaɓi bitten sernaɓe men so weeli Allah e nelaɗo muɗum caggal ndeɗo yewtere noon mbaɗen jaten ko ñaggato ceerno Adama Gaye so weeli Allah e nelaɗo muɗum ɗum noon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV ɗo mbaɗo woni eɗen goni ɗum yo jaam Allah moƴƴo yettude eɗen ñagono Allah Dawouda Dia nde Allah waɗata mo ko barke ɓeyda barke o hayaw allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim on jarama